to sakatare nda hande on ngari jonde kotu ɗume feƴƴi hande ko laati dow haala ardiɗo kawtal hoore. alhamdulillahi hande gonga tabbiti dama fewre no ne ɗumɗiri fuu ende woodi karshe gaɗanɓe shugaba amin sharru mo nanga mo resa wajen lebbi jowi hande Allah bayyanake ɓe semti to ɓe semtoɓe to ɓe fulɗinoɓe ɓe paɗɗi fulaku maɓɓe Allah wurtinimo gomnati jogi ɗum mo yoofimo wimo tawra e mo layfi kome kuma ɓe torake ɗum yafanoɓe ko ɓe gaɗi. To amma lattaki o neeɓi o ɗon joga ɗo e yiki moɗon kadi woodi ko waylitata nder jahangal kawtal hoore. No, kawtal hoore ɗum kungiya ngol ɗum dow saari diga mo nanga ɗo min mbi memba min gaɗa muñal ɗum tokka dow kay oda to ɗum waɗa zanga zanga ɗum acca loya en kabda tunda hunde natti kotu may. To alhamdulillah memba en amin gaɗi biyayya ɓe tokki umurni ɓe gaɗa e zanga zanga kuma har Allah holli en yande nde ne ɗum yoofimo. To amma lattaki joni kawtal moɗon ɗum kawtal mi yetti Allah ngal ɗon e Africa na Nigeria tan lesɗe goɗɗe fuu joni ko yaadu moɗon ɗum ustay joni sembe kawtal ngal ko no ngal wonno joni ko sey ɓeddaki. Aye joni sey ko fa'i yeeso dama ta heɓa e jarabta to a natta e gogormaya minon dama ko min waɗi min kafi kungiya mi yetti Allah kawtal hoore gam gogormaya min tetana fulɓe waynaɓe hakki maɓɓe to min itta e sammani cewa min nattayru ɗum jarrabawa kuma jarrabawa ɗum kara foto min guywa min kabda no min mboɗɗinirta yaadu ɗo min kaɓana fulɓe ɓe ketta right maɓɓe to ɓe ketta hakkeji maɓɓe fof to ɓe goni. To joni ɗumi woni gotum nder ko gaɗoton yeeso to Allah waɗi diga wurtaki ardiɗo kawtal moɗon ɗumi woni dow yeeso moɗon. Joni min nodday jonde nde Nigeria gaba ɗaya nde executive amin expanded esco amin min jooɗoto min daara lamari ɗum keɓuɗo min ko feƴƴi ino Allah wardiri karshe majum min moƴƴina yaadu min ketta to waywaɓe amin goni min anda no min jaɗata e maɓɓe. To amma lattake joni kenan ko ɓadi ɗo kawtal moɗon yimɓe gi'ay dow jahale goɗɗe kese dow ma ɓuri no ɓe gontirno nane. Inchallahu dama fullo andiraka kulol andiraka karaya to inchallahu joni ma mi tabbiti shugabajo amin ɗum goɗɗo university mo nasti ɗo mo wurti. To amma lattake joni ɓe mbi'i nane ma ko ɓe tumortomo ɗum. To dama wala koɓe kame tan haala kafago kungiya sintiri ɗo kungiya ɗo waɗayno existing min natti min mbo'ini kungiya ɗo ɓe mbi kungiya waɗayi gomna nasarawa gatuɗomi min gaɗi hunde nde wiya kungiya may sokama min jaɓi ɗum sokama min gaɗi biyayya to hande nde tunda ɓe jofimo alhamdulillahi. Joni ɓe kolli kenan dow ko ɓe tumotomo ɗum fuu ɗum wala. Fewre daga fi asali wala goɗɗum caji mako ma ɗum taɓi a wiya tagu waɗa ta'addanci e meeɗi waɗo ta'addanci e meeɗi gomnati renata ɗum kullu e wondi gomnati an kam ni kawai ko hausa en mbiyata yan uba ɗo ɓe jiɗa harka kungiya ɗum ɓe nattini nafikakuji iri iri to hande Allah semtiniɓe. To joni ɗum on noddanduma e kala wato yimɓe moɗon memba en moɗon wonuɓe kawtal pulaku e bo yiɗuɓe ma daruki ko darani fulɓe e handere ñandere nde. To ɓe ketta fulɓe fa e dow goɗɗum jarrabawa joni to leydi Nigeria ma e Africa gaba ɗaya dole ne ɗum hawta hoore ɗum hefta to ɗum huusi en ketta hande sana'a men ɗum durgol natti matsala en godi waywanɓe ko ina ɗum dole kawten hoore gaɗen feesi waywanɓe ɗum heɓa ɗum wallita waynaɓe keɓta to kuushi. So min getti ingénieur Saleh. Alhamdulillah min gettima a jaama.